babu nef kitabu 7 kam lakhasul fiqh ɗum hino yewta fi wadi il jawaihi waɗugol koko wi'ete jawaihi ɗo. Al jawaihi jam'u jaiha ko jam'u bimana piiji perduɗi, bimana wadul jawahi wattugol ko perdi kon. wayara koni al jawahi perdugol al afatu ko perdande Allah tinden tusibu thimar heɓayde dimɗe ɗen fatuhuliku ha halkaɗe fewɗe bona ma'khudatun ko ƴettaɗo min al juhi immorde e perdi wawal istisal ko ɗuni ɓoragol fewyana. fa idha bi'ati thimar si dimɗe ɗen yeyama baada badi salaha ɓaawo kelɗugol moƴƴugol mum woni ha fop andi way ɗum ɗo ƴoƴi moƴƴi kelɗi yeyama haythu yajuzu no ko katawata way sari islam no dagini no yani bi'u ha yeyi golɗe inda dhalika fewndon sa'i ɗon yeye ɗon no ha gasa fa usibat heɓa dimɗe ɗen bi afatin perdi samawiyatin iwru ɗum ka sama atlafat ha halka ɗum perdi na few wal afatu e perdi as-samawiya asamayanko wal afatu samawiya ko wiyete perdi asamayankojo hiya ɗum mala sana'a ko konko tawata golla ɗum wona golle lil adami wonande ibnu adama fiya e nder muɗum bi mana na batte jungo goɗɗo few masalan ko hendu ari liɓi ma ko ndiyan ari ɗuuɗi yooli bonni ɗum ɗo ko tata gollal ibnu adama laymo karrehi wano hendu wala wal harri e ngulendi o andi ngulendi kadi no tiiɗa ha bonna dimɗe ɗen wal atash e ɗonka wal matar e toɓo ɗuɗugo wal barade e jangol andi jangol kadi no waɗa ha andi neɓal ke jangol waɗuno hella l'an 2010 ma ɗum 2009 hella maali yembiren to ɗon andi ha e leɗɗe ɗen yoori wal jaradu e kanu kadi no ara ñaama wana hay dalika e ko nandi tata ɗum min al afati himmorde perdiji al qahiratu folayɗi allati ɗin ta'ti ɗi no ara ala thimar e hore dimɗe ɗen fatalafa ha halka ɗe bonna ɗe fa idha kanat silatke hadhihi thamaratu ɗeɗo dimɗe attalifatu e perduɗe kadu bi'atu gomɗiɗe yeyama walam yatamakkan kono ne wanaki almushtari sodowo min akhdiha immorde ƴettugol ɗe taw o soodi tun kono ƴettali hatta usibat ha non e ɗe heɓike bone wa talafat ɗe perdi fa innal mushtari ande ɗon no soodu ɗon yarjiu ko yo rutto alal ba'i e yeeyɗo mo on wa yastarudda minhu on jonnitamo a thamana coggu alladi ngun dafa hungu o jonni dafa hula hungu o jonnuno oya hande kadi ko jon jardin on ko jon dimɗe ɗen woni ko perdi ma dama mo yeeyi on hari ƴettali taw li hadisi jabir radiyallahu anhu wonande hadisi jabir anna nabiyya wonde annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam amara ɓe yamiri bi wadi il jawaihi wattugol kala perdi ko heɓi kon e dimɗe ɗe yeeyuɗa goɗɗo ɗen rawahu muslim fadalla hada al hadis o hadise no tindini ala anna thamarata wonde no dimɗe ɗe attalifatu perduɗe ɗen takunu ɗe laatanto ɗe wonayi min milkil bayi e jeyal yeeyi ɗon koye konti yeeyi ɗon kala ko boni kon wonata ma dama sowdu ɗon hari ƴettali wanno e koni la yastahiqu hana alal mushtari e dow sowdu ɗon min thamaniha immorde coggu muɗum ngon shay'an hay e hunde wanno koni la yastahiqu handa alal mushtari e dow sowdu ɗon min thamaniha immorde coggu mum ngon shay'an hay e hunde fa in talafat kulluha si ɗe boni ɗe perdi ɗe fop awa raja al mushtari ruttoto sowdu ɗon raja al mushtari sowdu ɗo rutta bi thamani coggu ngon kullungu fof wa in talafa ba'duha si boni perdi yoga e mum raja al mushtari haray sowdu ɗon arta alal ba'i ka yeeyi ɗon fima yuqabiluhu fi e nder konko fewtintamo ko jonnitatamo min thaman immorde coggu ngun li umumil hadis sabu huɓɓutugol hadisi on wa sawa no fatater kana laatiki al bay'u ko yeeya kon qabla badi salay ko adi moƴƴugol kelɗa dimɗe ɗen aw baadaw ka ko ɓaawo mum li umumil hadis wonande huɓɓutugol hadisi on wali kawle sabu mako ne laaɗo sallallahu alaihi wasallam bima ta'khudhu ko honno ƴettirta ma laahi ka jawdi musidɗo maɗa bi ghairi haqqin ko alda e gonga ala wa idha kana silatike non altalifu ko perdi kon yasiran ko seeɗa la yandabitu
kontota ko mofto ando ko jelu duuda fa innahu haray dun don yafutu haray ko yo perdu ko yo wonto al mushtari do suudu do wala yakunu wala tatako min su'uliyati al-ba'i wala yakunu tawalataki min su'uliyati al-ba'i ko jiya dun responsable yeyi don bi mana wona batte jungo yeyi don few golle makko alay mum few lianna da sabudun do mimma jarat bi adatu ko jiya dun e ko aada on doge mum wala yusamma ja'ihatun o wi etake kadi perdindo wala yumkinu shajar ledde den newotako wala yumkinu taw newotako shajaru wala yumkinu taw newotako at-taharruzu moɓindirgol minhu immurde mum kama law akala ha wona woniri si tawi woni o ñaami minhu e muɗum attayru colli ɗin aw tasaqatu ma ɗum futti fil ardi ka leydi piiji ɗin ka leydi wona ñuuƴi ɗin e goɗɗum ndu ñaami wona dalika ko nanti so tawi ɗum wa haddadahu o keranimo o eɓɓanimo ba'dul ulama yoga jomiraɓe gande ɓen bima duna sulus konko tata hewtata taɓangal wala aqrab ko ɓuri moƴƴude ko ɓuri ɓattade ko annahu ko woni la yatahaddadu bidhalika on tigi eɓɓata ɗum bal skoni yarju fi urutoto ton e mu'um ilal urfi faɗi no moƴƴiri lianna tahdid sabuno hadis yahtaju mo haton jini ila dalilin faade dalil وقد علل العلماء قم دي جوميرابه غاندي بن اللي رحمهم الله تضمين الباي فاوتagol yeeyu don jaihatu samarati kala ko boni konko perdi kon e dimde den bi anna qubdu samarati sabu non no tamugol dimde den ala ru'usi shajar ka hoore ledde bit takhlifi woni e luto ndiral moƴƴa non qabdun tamande ghayra taminde timma fo nden non kama law lam yaqbuduha ko asikkay odo tamano juude den afwan fa huwa ara dum do kama law lam yaqbuduha ko asikkay o hendaki dimde den ko dum asikkay o tamali dimde den hada do ma yata'allaqu ko konko yowiti betala fi samarati e perdugol dimde den bonade bijaihati samawiya sabu perdi iwri di kasama amma ida talafa amma si perdiri bi fi'ili adamiyin golle neddo ko goddo ari sunni ma ko goddo ari woppi bonni binawi harigin sifa wono cumu fa innahu warayno on don hina idin on tuma bi khairil mushtari fa innahu warayon no hina idin on tuma yukhayyaru ko yusubina al mushtari sudu don bayna faskhil bay hakkunde tabintingol ngengu ngun wa mutalabatu e dabbirgol alba'i yeeyu don bima dafa'a konko jonnitirtam ina samani immorde cogungu wa yarji urutto alba'i usudu don alal wa yarji urutta jonnita lego alba'i yeeyu don alal mutlafi e do perdira don fayutalibuhu o dabbiramo bidamanin sabu fawtagol ma atlafa konko perdi wa bayyana o bangina imda'ul bay'i yahugol ngengu ngon tabutugol ngengu ngon wa mutalabatul e dabbirgal al mutlafa ko perdi kon bi badali ko wattitire ma atlafa konko perdi wa alamatu mande non badu salahi feñugol keldugol mudum no fi khairi naqli katata wana katamaro ay al-allamatu mande allati den yuraf andorayde biya sabu mum fala sihu sallata athamaratu kadimde alladhi den allaga alayhi de yawno e hore modon annabi sallallahu alaihi wasallam annabajo allah jawaza bay'ihima daga gol yeyu golde fi ghayri nakhli ko alda tamaroje tukhtalaf no lutu ndira bi ikhtalafi shajar luto ndiral fiide do ledde fa badu isala ka batto ka feñugol keldugol majji on fil inaba ka inabo an yatumuhu huluwan konde de bendata e bendugol li qawli anas ma ko anas
نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن باجي الله هدي أن بيع العنب يقول لنا بوجد حتى يسود هذا بهلا. رواه أحمد ورواته في ليبيا سكات كهولابه. وعلامة ما عندنا كدبا دي الصلاة فين يقول كل يقول دم دين في بقية ثمار عند دم دي جيد تين هراونا تمارو كتفاح ونكويتكم تفاح والبطيخ إكويت بطيخ والرمان إليه من دون ملو عندي والمشمش إكويتكم مشمش والخوخ إكويت خوخ والجوز ونحو ذلك يلفو أن يبدو كنده feñata fi mudum annaduju bendugongol keldugongol wa yutibu wela ukuluhu dimde mun den lianna sabunu nila alayhi salatu wassalam naha be hadiyan bay thamarati yegol dimde den hatta tatiba hade wela mutfun alayhi wa fi lafzin hatta yutiba ha wela ukula dimde mudum den wa badu sala feñugol keldere den hat fi nahawi githa in hella koko wete githa do an yakulande o nyamata adatan an yukalande nyamete adatan ka ada furay wa alamatu mande badi salai feñugol keldugol dimde den fil hubbi ka giggol an yashtadda kunde o tidinta an yashtadda kunde de tidata kan kanje gabbe den wa yabidu de rauna lianna nabiy sallallahu alaihi wasallam ja'ala wadi istidad tidugol alhubbu gabbeden ghayatan hattirde kasikke lisi hati sabu sellugol bayhi yeyugol de wallahu ala wa alamu hacce hakke ngongre den ko tidi kon e mudum e aray kala ko famini alhamdulillah